bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo gonɗon ene gonirɗon on calminama on juurama on calminama e saaha mo gonɗon o moni foof tawi tawama ɗo woni ɗo en deciɗon koppi en dokki jungo kono kadi en ñaguima duwaw caggal salminde juurade e ñagade duwaw ko bismade on e yewtere men Paamen Pamminen yewtere nde ganduɗa machallah oɗon batti hen hakkillaji moon no fewi kono kadi oɗon jiiɗi ɗum no moƴƴi ɗum waɗi en ñaguima yafuya e wasnode en arde e nde ɗo yontere ɓennude hande kadi en garti e oɗo aset jeenayyi lewru novembre hitande ujunaji 2024 en gardi e Piindi e terɗe Piindi média ɗum ko gam wawde kadi yewtande on e nde ɗo yewtere tawi kadi ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe gadduɗen no gowɗen ni wadde tan en cuuɓima kadi e toɓɓe ɓurɗe mantinade e leydi ndi won hen e toɓɓe ɓe ganduɗa machallah enen eɗen mbawa hen yewtude no hanniri ni hono tan no gowɗen wadde ni e jewtanen hen kadi bandiraɓe e hakke famamuya men caggal ɗum noon en jetti jomiraɗo joom paɗe bawɗe o nde o hokki en kadi fartange e artude kadi gam ɗo wande on nde ɗo yewtere eɗen gondi hen e Mohamed Ndim mo ganduɗa toujours eɗen gowi hen yaddude makko e nde ɗo yewtere kono kadi eɗen gowno wondude hen Elaza Bassar mo calminten au passage kañumne machallah nani e golle tan kono Sall jaaɓi koko artate so hawri e welede Allah gam kadi wawde jokkude ɗe ɗo jewte ɗe ganduɗa kañumen goni ɗo e Piindi TV en calmini bandiraɓe foof moni foof tan yo andu kala ɗo wawi wonde salminago mum tawi ɗum ɗon ko adi foof toɓɓe meɗen no gowɗen ni tan wadde hande kadi en gaddi toɓɓe ɗe gadduɗen toɓɓere adanne nde ko alhaali transhumance mo ganduɗa kañum woni kalateɗo o to banggue dawrugol eɗen gandi hande oɗo transhumance certes haalanoma kono kadi la budda haalte kadi nde tawno actualité oblige koɓe mbiyata ko ɗum noon oɗo actualité kadi hande o ko gartuɗo kono kadi ma en kaal e caɗele goɗɗe kadi e oɗo campagne électorale woni holɗum woni ɗiɗo violence uji woni fitinaji teskaji ɗi e nder campagne o en jii woodi fitinaji baɗɗi tawi ko e nder campagne o e ɓen ɓe ganduɗa kaɓen goni leader uji ɗi e yimɓe mumen bang yo bang woodi caɗele baɗɗe toon ko fawti hen ko ma en kaale fannu goɗɗo taw wona to banggue dawrugol to ɗum ko alhaali mangoji walla golle ɗe ganduɗa ine wonno e won e nokkuji e nder leydi ndi ha ni horejo leydi ndi e guila kay nde o jooɗi kanko président Bassirou Diomaye Faye o wino wonde yo ɗen golle dartine ɗum ɗon noon ine wayno e nde ɗo yontere aussi kabaruji jalti wonde ɓe ɓeydi hen fodde balɗe capanɗe 4 woni 45 jours ɗum ɗon kadi ne foti rippede beele won battane goni hen walla kadi hol gartam ɗum ɗon foof ine jeeya ko rippate ko wona ɗum kadi ma en kaal e toɓɓere nde battidortoɗen woni ɗanle ɗe ɗe ndewani e lawol nde tawno ha hande kadi nana haale nana hirjine bang yo bang nana wullite kono de haɗani ha hande sukaɓe men nana keddo e ɗeɗo laaɗe bandiraɓe ko ɗum ɗo wonata toɓɓe meɗen so tawi en gaarima en mbawa yañinade hen no fewi kono ko adi foof en calmodirtu e Mohamed Ndim mo dendaten yewtere nde Mohamed mi salminima sohna Alima Dia Diawol sippoɓe mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe Piindi TV kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi wonɓe e caggal leydi kamɓe kala en calminiɓe en juurimaɓe en no mbiɗa ni dañi weltare kadi vraiment hande huccide ɗo wawde kadi etade ƴewde ko ganduɗa ɗum ɗo ene humpitaɓe walla ene yewtaɓe e galleji mabɓe e nokkuji ɗi ɓe goni kamɓe kala en calminiɓe en juurimaɓe mais ko duwonade aussi bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko Padalal naɓe ɓen ɓe ganduɗa ko Bappalel naɓe autant pour moi Bappalel c'est dans la commune de Ndendori en gandi won koreji men ko Diaye musɗum ganduɗa waɗi toon plus de o saaha kam mo kalten ko ɓuuri 17 suka Bappalel naju hawri e ladial tawi ko yinnoɓe yaade Espagne ɗalle ndewani lawol finalement lana mabɓe donc 17 kamɓe duttima e jomumen goto hen waɗi sauvé ko ɓiɗɗo guurikinajo donc ko ñaganadem nde Allah yurmotoɓe yafoɓe
ko adi fof keɗen paya e mbundi émission men sohna Alima. Ko noon ɗum noon ko duwanade ɓe ɗon tan ɗum ɗon ina jeyani e toɓɓe meɗen so hawri e welede Allah toɓɓere nde ganduɗa kañumen jogorɗen wattidorade woni ɗeɗo ɗanle ɗe ndewani e lawol. En calmini Djiby Dieng kedanɗo en to banggue caméraji ɗi kono kadi en calmini Ali Fall to banggue montage o eɗen gandi kanko heedi toon dendagal yimɓe galle o aussi en calmini ɗumen kono kadi kala tan mo ganduɗa ine waɗi haqqille mum e ndeɗo yewtere e kala e saaha namdogol ngol e message uji ɗi foof en mbi ɗum en calmini ɗum kala ɗo wawi wonde ɗum noon Mouhamed ko adi foof toɓɓere meɗen adide no mbiruɗen ni tan e gardidi toɓɓere adide nde ko alhaali oɗo transhumance en jii nani ɓeydiya tan élection ngaji ɗi nana ɓuura ɓeydade ɓadade oɗo transhumance kadi ina ɓuura ɓeydade hewde hande o hade men natande mbundi ni toɓɓere nde an d' abord ko adi foof an holko haqqille ma yeehi e to banggue oɗo transhumance. Eyyi sohna Alima a jarama to banggue ko namdal quand même hande gargal e saaha mum e saaha hande guraɗo to banggue fannu dawrugol nde tawno hen wona o saaha ni ɓen ɓe ganduɗa ko hande les acteurs politiques eɓen e wertago leydi ndi gam wawde ko wiyete ko hesɗitinde e wawde ƴewde ko wiyete ko daaɗi e ko yetno toon to sumgoji subaɓe dental en jii noon ko wiyete ko hande transhumance so tawi transhumance ene jogui inde ɗiɗi eɓe mbiya ɗum transhumance eɓe mbiya ɗum nomadisme ɗum ɗo foof so tawi a ƴeewi inde ɗe a tawat ɗum abbiri koye ille ɗe ganduɗa ko ɗum gueɗe ko mbiyata ko jawdi walla ɓen ɓe ganduɗa ko rewɓe e jawdi voilà rewɓe e jawdi nde tawno yimɓe ɗe ganduno kam transhumance ko gonduɗo e jawdi mum to banggue eggoru ndu ɗum ɗon noon so tawi nden inde yeehi ha tottama ɗum neɗɗo mataw ko golle ɗe o waɗata ɗe yimɓeɓe wawde koɓe mbiyata ko seyfidde ɗen gueɗe e wasde ɗum yonnude tagui neɗɗo o totta nden inde wadde mboɗo sikki ɗum dimo jeeya ko yiyete ko transhumance en jii noon hande Sénégal no ɗum wayni to banggue transhumance ko hunde ganduɗa hande ko hunde hulɓinide ɗum ɗon ne kadi ko mbiyami ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa hande ko ɗum contre valeur to banggue wonande neɗɗo o e neɗɗankagal mum en jii quand même ko ɓuuri ko lollude e ko ɓuuri ken min transhumant ɓen ɓe ganduɗa foof hande ko waɗɓe transhumé min woodi hen yimɓe ɗiɗo kam ne mbaɗi marqué so Allah yimɓe ɗiɗo woni omo ganduɗa ko Aji Mbergane Kanouté woni omo ganduɗa ko Alioune Dia maire de Mbollake en même temps kañum ardi koɓe mbiyata ko fête des forces paysannes waɗi mi yiɗi noon min Alioune Dia hayso tawi wona neɗɗo mo jokkodirmi kono mboɗo anduno ko neɗɗo ɗanɗomo ko neɗɗo gongiyanke ko neɗɗo gongiyanke neɗɗo kadi taɓidinoɗo e fimde mum ɗum kam mboɗo anduno ɗum e makko en jii hayde le président Macky Sall watno ɗo dernière ko fatuno noon e to banggue wonande dialogue noddi dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko acteur politique en société civile o ɓen ɓe ganduɗa hande ko taweteɓe diine o e foof en jii haala kaw haalno e président de la république Macky Sall Aji Mbergane Kanouté mo ganduɗa kañum ko yeyna ha woni ni vice présidente du groupement parlementaire mo Benno Bokk Yakar en jii ni hay ko ɓooyani ko haalaji ɗi o haalanno e Ousmane Sonko par rapport e nde ɓe gari no ɓe gardini jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi ngal ko kanko ni ɓurno wawde haalde hadde ni Bougane Gueye Dany en ɓen ɓe ganduɗa ko kanko vraiment toujours o windat seɗen ciftoro hayde ɓen ɓe Bougane en Barthélémy Dias en woɗɓe Amadou Ba en mbaɗi ɗo coalition mbaɗi ɗo atel par rapport woni alliance pour la transparence des élections kamɓe mbaɗino ɗum ɗo mabɓe banggue pour wadde alerte e wawde daranade won certaine par rapport e sumgoji ɗiɗo payaɗi donc on hande mo ganduɗa ko jeeyaɗo e 24e liste takko wallu Sénégal ari ha heddi e élection ji tan balɗe seeɗa rosti Déthié Fall mo ganduɗa ko jeeyaɗo e 5e liste doggol joyɓo e doggol Sammoussa Kaddu ari ha e ɗiɗo tumaji tan kañum ne rosti to banggue peut être ko des intérêts politiques e ko way noon wadde ɗum ɗon min ni mbiyami ɗon ko alerte min mi haalta haala wonande enen rendo men hande o saaha ɗum no ɓe nanguirta ni e yande nde ɓe yitere nde ɓe ƴewrata nde transhumant par ce que hande
eɗen mbawi yide ɓe ƴoƴi walla bon mi yiyata ɓe ƴoƴi hande yimɓe ɓe ene mbaɗi armé par rapport e baɗɗo transhumé sa waɗi transhumé ko an tan heewi yaade kono yimɓe kañumen ndewata e ma ɗum kam ko hunde nde ganduɗa yimɓe fof ene gandi ko preuve à l'appui yimɓe ene gandi ɗum heewi ɗo ganduɗa neɗɗo ko acteur politique omo joguino yimɓe so ummima mbefeygo yimɓe ndewa e mabɓe kono so tawi o yeehi ha waɗi transhumé tan o faari kan goɗɗo a tawat yimɓeɓe kañumen mbaɗanmo bannir par rapport e on décision mo ƴetti donc ɗum kam hande Sénégal yimɓe fof ene gandi ɗum ɗon Sénégal mbaɗi he koye mumen soigné e oɗon position min noon heddi mbimi ko beele yontande so tawi ɗiɗo élection ji jonti gasi conseil constitutionnel beele potani quand même ƴewtade to banggue won certaine loi ji to banggue hoytuno e ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe liste uji imagine joni kanko Adji Mbergane Kanouté so tawi o yawti Déthié Fall forcément yawtat joni so tawi ɓe jeehi te kanko omo jeeya e liste Samouso Kaddo yawti député so yeehi ha ko yiyete ko cohabitation waɗi walla ko way noon kanko joni holto heedat to suuɓi to ko ko toon heedata Mouhamed joni kanko aɗa gandi wonko haalno ko wayno kanko ndimago makko ene hokkimo so tawi ɓe jeehi ha ɓe jettoyima assemblée nationale mo waɗi démissionné joni so tawi cohabitation waɗi toon majorité o waɗi ni ballottage waɗi joni kanko holko nder position o waɗat démissionné walla o heddoto wondemo o heddoto e poste makko député pour jeeyde groupement parlementaire Pastef pour wawde wallude ɗumen dañde majorité absolue way tawde woni kay ko tono fayi wadde o ñamti konngol makko o haalnomo wadde démissionné wadde ɗon valeur ala ɗon heddi enen kam hande enen poti wawde wadde bannir ko yiyete ko transhumance yimɓe mbawa conseil constitutionnel quand même ɓeɗo hande ko mbiyami ko dans un pays démocratie normale hande ɓeɗo ko fonnoɓe est ce que paramètre fotano wadde le plus rapidement possible ɓe itte ɓe lomtine walla hay soko suppléant mabɓe lomtoɓe kamɓe ɗum ko darde nde ganduɗa conseil constitutionnel foti ƴettude ɗum par rapport e ɗiɗo fewji ene mbaɗa heddi noon kono mbiɗen ni ɗum ɗo kam jeeyaka e ko yiyete ko esprit républicain e hande rendo Sénégal naɓe yimɓeɓe ne poti vraiment kañumen ne ƴewtade so tawi ko wayni waɗi yimɓeɓe mbawa vraiment habde e jomumen noon ko wawde jogade vraiment kuule ɗe ganduɗa tawi janggo e jaam neɗɗo umata ko ha e ko tumaji poɗɗini tan jomumen ne waɗa rallier bon malheureusement ko ceerno Alassane Sall yi ko tan systéme o wadde moɓe mbiyata systéme o nan ɗo heddi ha joni Ousmane Sonko mo ganduɗa ko kayyino kañum vraiment ne waɗi bannir ko yete ko transhumance kala ɗo neɗɗo wonno mouvement lande ko ɗum wawi wonde foof heddo ɗon kamɓe ɓe cohlanimo en jii guila ɓe gari ha joni peut être so tawi a miijima seeɗa to banggue politique a famat ko huldeɓe peut être haade ɓe gagnede ɗiɗo sumgoji waɗi ɓe mbaɗi toléré ɓen ɓe ganduɗa ko lototoɓe e mabɓe kono fo e wade noon dimo kam ko konngol mum tan sohna Alima e malheureusement eɗen guura quand même ɗiɗo momaji baɗɗi difficile par rapport e ɗiɗo décision ji andi Mouhamed transhumance haali ɗo joni haala constitution e ko nandi hen mais transhumance ittude ɗum ɗo weɓata par ce que sa ƴeewi to banggue dawrugol ngol politique kamɓe toujours ko ɗum jiyata e mabɓe toujours ko ɗum woni ko woni e mabɓe ko déjà a yiyat so tawi neɗɗo ne wone laamu yeehi ha Allah itti ɗum e laamu ngu wonnoɓe mum fof gonata koye dogde hankkadi gonata koye yaade ne ƴewyaɓa c'est à dire kam ɗum ɗo ko jikkuji ɗi ganduɗa koye politicien ji meɗen goni mais aɗa andi ko heddoto noon ko jikku mo ganduɗa waddani e ndima aɗa andi ko haawi en hen seeɗa ko waɗi ɗum wonande eɗen coynuno peut être maɗum dokku par ce que hande gonɗen koye gouvernement de rupture e koɓe kalno gouvernement de rupture woni ɓeɗo hande arɓe ɓe Allah toti laamu ngu ko ɓuri ko heewde e yimɓeɓe ko feewi baɗi ni yimɓe kabno e régime Macky Sall ɗum ɗo e goɗɗum kamɓe ɓe mbaɗi prôné kamɓe ko rupture wonde kamɓe transhumance kamɓe jiihaɓe kadi voilà c'est ça ɓe mbaɗi prôné ko rupture holbinoɗo ɗo wonde kala baɗɗo transhumé foti ko warede bon ɗum kam ko haala Samuel Saren yalli ɗum ɗon firti ko an peut être on transhumance a yiɗa ɗum kono janggo e jaam sa arti a waɗi transhumé mais Samuel Sa on baɗɗo ɗum finalement kañum ne tawto kañum adi yaade yeehi kañum on bino ɗum kañum waɗoyi on ummi e PDS faari e Macky Sall a felliti yaade a waɗi transhumé an
e joni holto ɗum woni walla an a wi wonde min de so tawi mi yeehi hami jooɗima transhumance mi jaɓata ɗum mi jaɓata transhumance hay goto transhumance oɗo mo mbiyeten ɗum fuɗɗima ko ɓooyi ko wiyete ko systéme o wonnoɓe ɗo e systéme o sa ƴeewi guila e Mimi Touré en e guila e Mary Teuw Niane en holto gonno kañumen holto gonno wona gonno ko e APR gonno te kadi hay nder laamu ngu woodi ndi kañumen ne gonino hen te kadi goni hen jagge ɗe ganduɗa ko jagge mawɗe ɗum noon wadde transhumance o kam so tawi ko gonga eɗen mbiya ala jonnuɗo ɗum so Allah enen ɓe ɓe ganduɗa en mbaɗani dawrugol so wona kamɓe dolnuɓe ko transhumance voilà arani kadi jomum ne wawi wonde opposition wiya jaɓata transhumance kono so tawi intérêt mum darima sumgoji ɗi joni no ɓadori ni a andi an la budda potta yimɓeɓe ngam hebdema ko jiɗɗa ko intérêt ji ɗi ko ɗum hen sahaji ko ɗum koɓe kalfitta andi Alima ɗon mbaɗami saluer quand même darde Ceerno Alassane Sall Ceerno Alassane Sall ganda kanko ardi Sénégal kese kanko en Abdoul Mbaye ne ko wayno jindiral makko e Ousmane Sonko par rapport pour ɓe mbadde coalition yehino haɗum woɗɗoy mais holko haɗi Ceerno Alassane Sall liggodirde le président du parti Pastef Ousmane Sonko ko yiidemo en mbawa gollodade ɗon ɗo jiyami ko mbiyaton oɗon kaɓo ko systéme o et pourtant e nder hande jaale kangemeji nane e nder mon koye systéme o jeeya wonile Mary Teuw Niane en Mimi Touré en Aïda Mbodj en etc andi ko muusi hen ko tan ɓe mbiɗen ko ay kamɓe elle ɓe paamani faransinkore nde ɓe kutorto wonande rupture mais alimo rupture aɗa wawi wiide ko ɗum ko ɗofde ittude dendagal ko wonno ɗo so waylo ɗum haalaɓa tan kam intérêt mabɓe nana dari pour yoɓe dañ majorité walla yoɓe pool yoɓe dañ fauteuil présidentiel ɗum ina jaraniɓe foof transhumance yo ko wona transhumance hay ko wona transhumance so tawi ɗum ɗon darima min mboɗa andi ɗum ina jaraniɓe ɗum par ce que ko politique meɗen waynono alen mboɗo yornuno noon e gueɗel so tawi hande hay so tawi peut être ko wonnoɓe systéme ɓe gartiri eɓe gollodo e mumen ɓe mbaɗa ko Abdou Diouf wadduno e Ablaye Wade ko gouvernement d'union an ka koye opposant gonɗa ko enen kuccodirtuno hanki mais mi nodduma andudema an hakkillantagal ngal joguiɗa ka joom hoore hisde wonko mbawɗa wadde servir wonande leydi ndi mi nodduma golloɗen donc so tawino ko ɗum ɗon wonno tan hande yimɓeɓe peut être tottata yimɓe e nden inde wonande transhumance mais malheureusement wona ɗum woni ko woodi e bon ko hunde hulɓinide sohnaɗe ɗum kam koko natti yiyede saabu sa ƴeewi hande no saɗi laamuji surtout ɓennugu ɗo ngu ɗo jiiɗa opposant ne woni e nder laamu ngu de woni ministre walla no mbiruɗa ni no Abdou Diouf waddanno e Ablaye Wade ni ko wawi hen wonde foof oɗo transhumance yimɓeɓe jonnani ɗum aɗa ni ɓe ganduɗa jeehi kono yimɓe mumen mbi ko ndewata e mumen kono ɗum foof e wade noon kamɓe tawde intérêt mabɓe darima ko ɗum ɗon woni koɓe jahanta ko Mouhamed ko heddi ko payten koye toɓɓere men ɗimmere nde toɓɓere nden ne yaltani dawrugol ngol ko ɗiɗo fitinaji ɗi ganduɗa na tawe e dawrugol ngol certes haalanoma ɗo kono noon ha hande fitinaji ɗi ina wayno ina jokki Mouhamed te wona ɗum ɗon woni ko fadano en jii hay président Bassirou Diomaye Faye o haalino haade campagne o fuɗɗade kono noon nde tawno haala makko kaɗon nanaka o haalti ɗum kadi e conseil des ministres oɗo ɓennuɗo wonde yoɓe mbad campagne o e jaam e deejre ko ɗum woni ko yiɗa i alimo ɗo de hulɓinima mbiɗa ko président de la république Bassirou Diomaye Faye haali haala mum nanaka haalti wadde ya probléme o ko holton probléme o ko le président Bassirou Diomaye e satiɓe mum walla mbiyan yimɓe mum par ce que a haali effectivement ɗum en kalin ɗo mbiɗen koɓe mbiyata ko la sacralité de la parole du président de la république haala président de la république signature président de la république wona hunde fijirte décret président de la république wona hunde fijirtende so haali tan foti ko waɗede mais en ji kanko le président de la république haalino to par rapport e déclaration de politique générale Ousmane Sonko o nangi le 13 le 11 walla le 10 elle wonno Ousmane Sonko jooyi haali yi wonde DPG watta haali par rapport et sur certaines yi
député ji ɗi yoɓe kebla ma won koɓe innira ma won koɓe mbaɗi ko wona yaade assemblée joɗade taw wadde assisté par donc ça veut dire que Ousmane Sonko ƴetti décision bien avant hay so tawi le président ƴetti décision en jii Ousmane Sonko ko haali ko ɗum woni ko wooti donc on so tawi en jii o haalti o haali par rapport e apaisement et élection ji ɗi yimɓe goppa fitinaji e ko way noon mais nde o haali ɗum en jii ko waɗi ko Médina en jii ko waɗi ko Koungheul en jii zone des Niayes ɗo ene cortège Amadou Ba hanki mais ko sukaɓe daari beddi ɗum kaaƴe te yimɓe fof ne gandi Amadou Ba kam wona neɗɗo mataw johoni nodde fitin oyane maire piyaɗo hayre on qui le maire Cissé là diruɗo maire Aliou Cissé donc ɗum ɗon fof nan ɗon ça veut dire que ɗum ndeysan kanko le président yeehi ni ha joni so tawi o waɗi déclaré on ande communiqué yalti président ne foti haalde tawat yimɓe ni kañumen joni natti tawno jalte ɗe puɗɗima hewde te ko haalata ko hewani wadde batte tawno fonno hokkudemo crédit e ko haalata ko ɓadiɓe ɓe banno le président Ousmane Sonko président du parti Pastef jimmi yide so mi président on fonno ardade so tawi président haali ɓe ƴeewa wadde ɗum kono mais en jii circulaire le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste biiɗo haaɗi kala ko yettuno e armée hay goto hoto yaltin armée haala 15 décembre mais nde o haali ɗum balɗe tati fawri hen woni probléme baɗɗo Koungheul o jiiɗen ko ɓattiɗo garde mo ganduɗa ko Ousmane Sonko ɓattiɗo Ousmane Sonko nde haare nde waɗi ko yimɓe jii kañum ne yaltina jaasi e même pistolet donc holto haala président de la république ka woni en tant que ɗon ɗo haali premier ministre mum ene wondi e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe ɗin fewuji alima donc ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa heddi noon ɗum ɗo foof eɗen mbawi famde ko hunde awandi nde ganduɗa won hande ko ɗum gonɗen e soñde hol jeunesse mo joguiɗen ko Abdoulaye Wade yiyata ko haalanam hol yonta mo joguiɗa mi haalanma janggo ma leydi ma ndeysan Abdou Diouf toujours mi haala ɗum o meeɗi yaade Thiès en 1988 nden politique o ne wuuli seeɗa nde o yiyata cette jeunesse malsaine mbimi hande sinno ko min wonno Abdou Diouf mi yarmo yo ruf ngollon konngol yo mottu ɗum o haalta e oɗo saaha mo gonɗen e oɗo jeunesse mo joguiɗen hande to banggue dawrugol e ko yimɓe jara koye sen bon yidde yi tan hande violence o ne heewi président haali mais malheureusement en jii c'est très normal parce que kono wayni way en jii ko kewi ko Agnam violence baɗɗo toon nde Ousmane Sonko yeehi toon en jii sukaɓe naggaɓe toon sukaɓe yarata eɓe duuɓi sappo e ɗiɗi e ko way noon heddi noon haalullaji ɗi ne kewi kono ɗum foof manam ko ɓen gadi wadde attaqué cortège Ousmane Sonko no ala ko kamɓe naati galleji pe wona toon jiɗɗen yiide ko yimɓe ɗe mbawi wadde politique yimɓe ayi le Amadou Ba président parti bon nouvelle responsabilité mais en jiiɗo hawre oɗo mo ganduɗa ko Ablaye Sylla ko candidat no makko ni woni koye cravate mum ɓe telli ɓe jaɓɓodiri ɓe maɓɓodiri goto fof duuni goɗɗo yeehi hakkude makko e Samoussa Kadou en jii mais ɓe mbaddi meeting to Louga ko noon foti wade hunde nde fotani quand même so Allah en jii élection ji législative ɓennuɗi mais Abdou Mbow e Birane Souleye Diop cortège aji mumen nde kawri telli toñodiri jaɓɓodiri goto fof duyni goɗɗo ƴeew a tawat ni climat o ruufi ko hay goto fof sympathisant ji mabɓe kamɓe fof ɓe gonti ko amiji ɗon e ɗon yimɓe jiyani ƴettoje jiyani kaaƴe jiyani haydara mais kono ɗum ɓe poti wadde prôné e yimɓe donc wonko ganduɗa jarani enen ko enen dendi famille ko enen dendi galleji ɗi an a ummoto jaaha paya e oga parti min mi ummo mi fawi oga parti jalten gallo ko enen nattita gallo mais malheureusement hande yeehi malheureusement hande holko mbatten holko jiyeten a tawat galle o wona Pastef o wona Samoussa Kadou walla coalition goɗɗo hen sahaji ni babiraɗo wona parti goɗɗo sahaji meeɗa paabi hamul dara te bawo babiraɗo jenaɗo ma mbiyata so fini kañum tosata dépasse ñaama mbiya anda haydara ɗum foof noon addi ɗum ko probléme politique et malheureusement wona ɗum fonno wonde darde politique alima ko Anta Babacar yi hanki ko tan hanki e discours makko ko ñaagade apaisement wonande ɓe gaccat fitinaji ɗi ɓe ganda yimɓe ko enen jiiɗi yumma au delà no divergence politique ko enen dendi foof yimɓe noon so tawi ɓe dendi ko mbawa sertude hani wonde tan ko jaam woni hakkude jaam woni hakkude mumen en tout cas no mbiɗa ni
ngoɗon erango on debbajo Anta Babacar Ngom ko erango fongo wonde moni fof e mabɓe kamɓe dawriyankoɓe kala hen normalement ni teyduɗo hen e telduɗo hen e yimɓe muɗum fof yo artir ɗum e jaam o yoɓe gartirɓe e jaam o saabu hande so tawi a wonde yimɓeɓe aɗa wonde sukaɓe aɗa normalement haade moɗon ummade ma won no mbaɗɗon ma won ko pewju ɗon so ɗon pewja kaale haala violence uji ɗi ko ɗum foti wonde mais pas que ne soɓe pi on joftoɗe walla soɓe mbaɗi on ni battoɗe hono no yirani gaddore armuji moɗon walla piiɗo on foof joftoɗe horo gaccani neɗɗo haydara ɗum ɗon foof ko hunen ganduɗa addata ɓeydata ko fitina te kala kadi kala hen mo piiɗa kala hen mo piiɗa ma ummo calminoya ɗum walla membre famille ma yaha salminoya ɗum par ce que so ƴeewama tan ko jiiduɓe ma taw ko onon fof jokkodiri baba walla jiiduɓe leegal gotal walla wuuro woto onon fof kon gotum ɗon son pindiri ɗon kadi ko caɗele ɗe goto moɗon fof so tawi a fi kam aussi an ko caɗele wonantuma saabu so tawi a fi kam a gañi kam ko an foti nawde hôpital ɗon ko probléme ɗon il faut ɓe ɗuɓi ɗum kadi manipulation ngaji ɗi oɗo Mohamed ina heewi no fewi manipulation ngaji ɗi ne heewi e ngol ɗo dawrugol manipulation ngaji ɗi ne heewi hankkandi réseau ji sociaux ji ɗi wonti to neɗɗo tolni fo lotta des fois ɓe jaltina des images ɗi ganduɗa wona image uji ko joni des fois kadi ɓe mbima ko kan oɗo ko kañum adi wadde attaqué walla ɓeega donka famde holto gueɗe ɗe keediri walla holto gongo heedi walla holto fenande heedi ɗum noon jaam o kam mbiɗen tan koye ballu Bassirou Diomaye Faye président meɗen de la république son excellence ko woni ko darde nde o dari nde ko darde wande fayida so erade yimɓe e jaam e kala saaha aɗana ero yimɓe e jaam kadi no wini min mbiyammi ko ɗon kadi omo foti rippude ɗon no fewi o yaɓɓa ɗon kadi o fawa ɗon jungo makko tawa hay hunde ala ko ɓoccittomo hen kala hen baɗɗo ko wala e lawol par exemple ɓeɗo yaltinɓe jasiji yaltinɓe e fetelaji e hakkude yimɓe ɗum ɗon fof yo waɗe lawol woni wonduɓe makko yo wasɓe wondude e makko foof ko kanko rendi hay nde waɗata discours makko anani o haali mais malheureusement waɗat ɗum ɗo ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen gotanimi eɓe gotanani fof onon fof min woni président moɗon donc yo wallu hen yimɓe o anda ɗum ɗon alay sago ɓen ɓe ganduɗa kamen goni joguiɓe ɗen kaɓirɗe mais alimo ɗon mi tañma ɗon tan seeɗa jaffoɗa mi tañma ɗon seeɗa mais malheureusement ko mbiɗa ko wona ɗum woni si tawino hande ɓe tottino crédit no mbirum ni président de la république mi haalani ni président circulaire le ministre de l' intérieur Jean Baptiste Tine so tawi konngol o haalnogol ne tiiɗi kay en jii ko heewi ko konngel ko nden ɓen ɓeɓe jii woni soit ko wonɓe ogo ga camp wonɓe oga coalition kamɓe fof ɓe ndendine mais en jii garde rapproché Ousmane Sonko pourquoi pas ɓe mbattamo retiré ɓe kepta armé o jogui o walla ɓe bon ɗo e Médina kam peut être woodi waɗaɓe hen identifié nanayi procédure judiciaire kono mbundi ndi ina heddi Mohamed bon Birane qui le gars Abbas Fall voilà malheureusement donc wadde ko jinmi yiide tan hunde nde ayi que président de la pour ko tidde ko c'est à dire fota parce que en ɗeɓi famde haala makko ndenden nde o yata soit ko gonɗo ɗon parti fof mbawɗa wonde e nokku fof ɗo mbawɗa jeeyde sa woni hankkadi hoorejo leydi wona an wona an ko état ko état e hoore mum won no waajo wiyanno ni wona kañum ko état état noon so tawi neɗɗo joguima état alay sago tiiɗa alay sago gila e ɓerde ma ha e foof ala jurum ala haydara ala maslahaji won ɗum noon Mohamed ɓennen ɗeɗo toɓɓe en tout cas ɗeɗo toɓɓe kam machallah ko ni tan wawno wonde mbawen yajnade hen seeɗa kadi eɗen mbawno ni jokkude kono noon hojomaji ɗi ko dottaɗi e ɓennene toɓɓere men wonde toɓɓere wonde nde en jaltat dawrugol seeɗa kalene alhaali ɗeɗo leyɗele ɗe ganduɗa yehino ha tawa ina fuɗɗama heede kamɓe nde ɓe ngari nde en jii président Bassirou Diomaye Faye kañum adi yaade to e Mbour e ƴewtoyade ɗeɗon golle ɗe ganduɗa ko golle gonɗe gollede tengti e ŋoremaje ɗe e ko nandi hen wi wonde yo ɗen golle dartine hande o e ɗeɗo balɗe en nani wonde ɓeydima hen kadi balɗe 45 ɗe min ganduɗa ɓe mbi yo dartine hande o so tawi ngol ɗon dartingol ina jokki Mohamed ko heewi ina seŋi e on fannu e to banggue golle mbiyen so wiyama golle noon so tawi woodi golloɓe wonko gartamejo goni hen to banggue économie banggue faggudu banggue goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa foof koye gartameji yimɓeɓe wonanno hande beele battane gonata e ɗum batte kay mbaɗino ha gassi déjà batti kam mbaɗi sowna lima par ce que
déjà décision ko ƴetta fewde joni caggal nde laamu ngu yamiri descos yo dartin gueɗe ɗe par rapport e woodi situji ɗi mbi joofi yo dartin ko wiyete ko gueɗe mumen to banggue ko mbiyata ko BTP actuellement ko ANSD waɗi évalué fodde ujunnaji 6 neɗɗo tawi ko sukaɓe liggornoɓe e oɗon secteur hande nano jooɗi donc déjà waɗi batte te ɓen hande sa yi joni 8000 personnes wona 8000 personnes wadde a nawat kay ha 20000 e ko fayi par ce que hunde nde ko chaîne ko joom galle en ko joom famille e ko way noon e ko way noon e ko way noon ɗum ɗon wonko ɗum waɗata batte to banggue hande to mbiyata ko to banggue gurdam yimɓe ɓe to banggue social wonande ko way noon mais ma wat batte hay to banggue laamu ngu to banggue hande faggudu leydi Sénégal ko mbiyata ko économie leydi ndi par ce que hande sa ƴeewi to banggue BTP ko mbiyata ko PIB produit intérieur brut sa ƴeewi joni artuta arsenal mo ganduɗa ko kay rendata to banggue wonande ko yettino e maadi e ko way noon ɗum ɗon foof hande waɗat lenteur walla waɗat ni teppol ngol ganduɗa ɗum addata probléme hande e ɗon ɗo ganduɗa le premier ministre Ousmane Sonko nde o jooɗi o waɗi conférence de presse ni mbiyem kanko e le ministre de l'intérieur e omo ganduɗa ko secrétaire tonto présidence de la république Al Amin Lo e omo ganduɗa komo ganduɗa que noɓe mbiyatno ministre de la justice ha ɗon nde Ousmane Sonko haalata to banggue falsification des chiffres ko way noon haaɓe ƴettori ɗum ni par rapport e ɓoji ɗiɓe jogui e nder leydi Sénégal ɓe gaari to banggue wonande croissance économique to banggue wonande holto Sénégal faɗa e ko way noon mais ɓe kaali par rapport hol eɓɓore nde ɓe jogui e vie sociale wonande yimɓe ɓe wallude ɓen ɓe ganduɗa hande ko ɓurɓe quand même heftinede wonande tampere aduna wona ko famarɓe dole to banggue gurdam mumen haaɓe ƴetti won certaines décisions ji mais en jii malheureusement FMI yi yo mbad levé par rapport e subvention ɗi mbaɗatno électricité ko way noon déjà fuɗɗima wadde batte ɓe kaali par rapport e taux de croissance ɗo ɓe pawi ɗum te PIB moɓe mbiyata eɓe mbaɗi wadde projeté ko mbiyata ko to banggue wonande taux de croissance économique mais PIB ko milliard ha jaaha 1000 milliard ha jaaha 1000 donc so tawi ɗum ɗo foof ittama waɗama levé ɓe dartini secteur BTP holto panen wadde wawa wonde ɗo e 2025 ɓe mbawa fadde taux de croissance économique a ɗo noɓe mbiyata ni à 7% wa ɗum wawa wonde e oɗo tuma noon mo ganduɗa hande ɓe dartini par rapport e ɗeɗo golle donc je crois ɗon le président de la république en foti ƴewtade décision o ɓe ponno yiide kay min mboɗo sikki tan le président kamɓe laamu ngu koɓe jiiɗi andude ko so beelama tan ɓe gandat holko woni probléme o foof ko litige foncier ne waɗi des prédateurs kamɓe mbiyata prédateur foncière ɓen ɓe ganduɗa hande nane jogui leyɗele mais ñanden en jiino ɗo won rapport jaltuɗo woodi zone mo ganduɗa ko côté Bambilor mais jeyton ko les dignitaires lebu ɓen ɓe ganduɗa ko les chefs religieux e ko ɓuuri ko hewde ko magistrat ji e agent wonɓe toon to DG agent ji impôt et domaine wadde laamu ngu so tawi tan ɓe ɓuuri lujƴiɗinade e ko yetno par rapport e nebbisugol ngol ɓe mbaɗata mboɗo sikki ɓe gandat ɗum noon fota wonde teppude quand même ɗiɗo maadi yiide wonde yo golle ɗe dara mboɗo faama noon so tawi oɗo zone mo ganduɗa an to keɓɗa ndiɗo leydi ɗo peut être wona lawol walla yadane lawol peut être ko leydi janande ko way noon eyyi laamu ne wawi dartinde ha yimɓe jaaha e procédure judiciaire ha ƴeewe so tawi ɗum ɗo ko mbiyata ko procédure pénal waɗi jomum tottite walla ande no waɗira kono wona dartinde kam ɗum ɗo foof mais so tawi onon mbiɗon ko wallude sukaɓeɓe daña golle ɗum ɗo ko wayni waɗi te wonɓe ganduɗa kañumen ko ɗum goni métier mumen ko maadi e ko way noon maadi ndi wona maçon tan mais coffreur o nan toon menuisier o nan toon baɗo armignon o nan toon fermier o baɗo meuble o nan toon a haali hanki mbiɗa hay yewɓe kestari nawoɓe ɓe nan toon on mo ganduɗa ko dawoto no location mo yakoruno e ko dañata ko nan toon yeyoɓe ndiyamɓe et cetera mais haalani kay yeyoɓe jamɗe yeyoɓe peintre yeyoɓe goɗɗum yeyoɓe donc ko batte ɗe ganduɗa ko kulɓiniɗe waɗata e oɗo secteur donc ko yiide président quand même yo mbad levé e décision moɓe ƴetti o
waji ɓe mbawa ruttade noon e activité ji mumen kala hen noon ɓe ganduɗa peut être ndiɗo leydi fewani walla jomum ɗon heɓri ɗum ni yaadani e lawol ɗum kam mboɗo jaaɓi yoɓe dartin yoɓe dartin en tout cas dartingol ngol caɗele ɗe a haali fof Mohamed caɗele ɗe ko caɗele mantiniɗe kadi koɗe caɗele kadi jaajɗe saabu waɗi ko cengɗi hen fof wonko seŋi e muɗum hay ɓen ɓe ganduɗa kamen goni yeeyoɓe aussi won to galleji mumen to so tawi an ko jeeyata ko hen woni gurdam ma hen guranta ɓesgu ma hen sukaɓe ma janggoyta hen location ko hen joɓata goɗɗum e goɗɗum ko kañum ko hen dañannoɗa ɗum ɗon fof woni ko ganduɗa ko darti te ɗum ɗon fof kadi wonto seŋino e to banggue faggudu leydi ndi gaga yimɓeɓe koye mumen leydi ndi hoore muɗum ma yi hen battane ɗe ganduɗa kadi jafuɗa mi yejjiti ANSD mbi que par rapport e décision o ɗo ko fuɗɗi ko fewde joni ANSD 5,2% chiffre d'affaires ustimo e oɗo année 2024 ƴeewa ɗum wadde so ɓuuri woɗɗoyde ƴeewa ɗum eɗen ɓuura wadde avancé e hunde nde ne ɓuura ɗuminde certes noon won nokkuji ɗi ganduɗa ɓe mbi ko ala hen ko wayno mamel e jammala e cikkumi so tawi mi juumani ɗen ɓe mbi ko wonde ala hen ɗon foof kadi peut être won ko jeeyi sababu ɓe mbaɗi noon kono ɗum foof kadi hen sahaji ma won ko addi to banggue ɓeɗo guittama hen walla ɓeɗo mbaɗanama ni walla battanama ni en tout cas ko wawi hen wonde foof ko woni ko gartam yimɓeɓe walla kadi ko wallata yimɓeɓe yoɓe ɓuur hen darade saabu wonko yakora e mabɓe ha heewi kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ko kamɓe gardi hande ko kamɓe Allah waɗi e hoore laamu ngu enen foof koye mabɓe mbambiɗen yoɓe mballu ɓe ganda kadi machallah leydi ndi won e yimɓe ɓe ganduɗa ni katojini ballal e on banggue no feewi toɓɓere men wattindinde tan Mohamed hankkadi hojomaji meɗen dogui no feewi ko oɗo émigration clandestine woni ɗanle ɗe ndewani e lawol eɗen gandi so tawi wiyama émigration clandestine en jii ko ɓuuri hen hewde hande nana haale to banggue ha e enen ni ɗo e Sénégal certes ko hunde yañde kono enen ɗo eɗen gandi ko heewi nanɗo kadi ha e nane ko kalɗa ɗo ko bandiraɓe men ɓe ganduɗa ba pelelnaɓe dañi hen ɗeɗo caɗele en jii Mbourto en jii ɗa e Ndar kono kadi ha e Mauritanie kadi en jii ñanden ko joli toon ko ha hande haalaluji nana kaale hirdinoji nana mbaɗe bang yo bang kono de ha hande ala ko ɓosi haydara saabu ma mbiya elle ko joni ni sukaɓe ɓe ɓuuri wawde nadde e ɗeɗo laande gam heɓoyde Europe Mohamed ko caɗele mawɗe malheureusement sohna Alima ay oɗo campagne mo gonɗen ni mi hewani ɗo nanmi candidat ji ɗi haaloɓe par rapport hol solution ji jogui so gari par rapport e safrude oɗo fléau wonande immigration irrégulière a haali nani en jii ko kewi ko bappelel sukaɓe jeunesse fodde sappo jeeɗiɗo ko fawi ɓe ganduɗa hawruɓe ladial tan ko yidde ɗannade ƴewode ko dañi e wuuro woto ɗum kam eɗen gandi vraiment hankkadi ko ɗum kattude to banggue wonande musalle e ɗum fof e wade noon kadi ko wona haydara ko la façon dont no mbaɗirten ni politique hande arti men no mbaɗirten ni e surtout oɗo gouvernement eɗen coynoɓe e hol solution ji ɗimin jogui e jeunesse o so tawi mais noon ɗiɗo fewji ɗi jeeten oɗo transhumance eko way noon an tawno hande neɗɗo o naatade dawrugol tan ɗon e sahaji seeɗa jiiya jomum situation mum fof change jiyama watta dognu mo ganduɗa ko onon gandanɗo jamma hen sahaji ni keeɓa ɗum hayto banggue jangde e ko gueɗe aduna foof mais o ɓuurma koɓe mbiyata ko hande Sénégal sa ala ko mbiyata ko branlon a dañata haydara donc sukaɓe jeeyi ha gandi hande sa wona politicien walla wona neɗɗo mo ganduɗa ko joho bamboɗa e yimɓe aɗa haala ko weeli ɗumen tan a wonata pirto e leydi ndi ɗum saabi hande kamɓe fof ɓe jiiɗi vraiment ɗannade wawde change oyde gurdam ɗam tawno ko gurdam musɗam aɗa yiya hen ni jangguɓe ha keeɓi diplôme aji mumen mais won suko goto ɗeɗo balɗe laana waɗaka intercepté tawa komo sanki mais suko o yeehi haw heeɓi je crois que o yeehi haw heeɓi master makko eko wayno final te o yarte ko duuɓi mum heewani ko jeune togo so woodi noni ɗum ɗo amical goto mo ardino donc ɗum ɗo fof ko yiide ndeysan sukaɓe jeehi kamɓe mbiyata ko rupture de confiance waɗi ɓe jeehi kamɓe mbaɗi perdre espoir hakkude mabɓe e ardi mabɓe tawno heddi kadi en jii Aïda Mbodj mo ganduɗa kay ardi DER haalino ma waw wadde facilité ha sukaɓe mbawa dañde ko yiyete ko daña quand même totte
ko mbawa waɗirde ko yete ko do bangi entreprise aji mumen ko wayno mais c'est-à-dire ça pour keɓani alima ko procédure o woni ko poɗɗa ko addoyde pour keɓa ɗum tan ko probléme ayara kaɓa mais ma jaha gaddoya nini addu ya apix gadda ɗum ɗo registre commerce yaɗo te ɗum ɗon tan pour min kaldo e ma tan min mboɗomi ɗo komi parfait hande min komi mboɗo wawi min tan komi exemple a yiɗat wadde entreprise ma bon gueɗe poli e ko way noon han donka hebde ni hay ko poɗɗa koye hebde pour mbawa e ko way noon to banggue tan won certaine kayitaji e ko way noon donc ɗum ɗon foof ko probléme aji ganduɗa hande ko ɗum ɗo waɗi animé sukaɓeɓe ham batti yaade mais aussi kamɓe yohoɓeɓe haaɓe jettoɓe lillahi wa rasuli hoto mbaɗat influence sukaɓeɓe jomumen jahata ha jetto ene mbaɗa vidéo ji ne mbaɗa synap ne mbaɗa ɗum ɗo en jii donc ɗum hewno États-Unis Nicaragua sukaɓe so jeeyi ha jettima influence moɓe c'est ça soɓe wallahi influence moɓe mbaɗata o ɗum kadi waɗata poussé jooɗiɓe ɗe wonɓe gurdam ayi neɗɗo kadi wonɗo heɓata wallahi neɗɗo wonɗo heɓata to banggue gurdam makko musalla aduna nanganmo haw ganduɗa kanko o yiyata mayde nde kanko yiyata tan so yeehi rêve o yiyata ko rêve tan so yeehi mo firtu donc malheureusement ko ɗum woni probléme o e hande laamuji ne poti dañde a haali ɗo ñanden haala mbaɗka fayida mi yejjitta ɗum mbiɗa mbaɗi laamu ngu fotani ɓe mbaɗa assise to banggue wonande jeunesse o ƴeeɓe hol peeje poti wadde par rapport e oɗo fele o mais malheureusement en jii ha joni donc ɗum kadi ko probléme alimo e ko en tout cas ko probléme mo ganduɗa ina foti yewtede ina foti haalede a haali joni joni mbiɗa wonde kamɓe dawriyankoɓe elle ma mbiyama taw kamɓe haqqillaji mabɓe jahani on fannu Boubacar Seye mo ganduɗa Horizon sans frontière ardi Horizon sans frontière kanko haali wonde sago makko ko ɗeɗo ɗanle ɗe ndewani e lawol yoɗe mbaɗe jewte tawa ko yewtere gendire nde ganduɗa ko hen haalete kono kadi o erima ɓe dawriyankoɓe ganduɗa nane dingral he hande ine poɗodire ine gaƴƴodire bang yo bang ngam yaade toon to suudu sarɗiji to yo tinno so tawi jeehi toon yo mbaɗ ndeɗo toɓɓere nde ganduɗa ko jojjude e toɓɓe ɗe jewteteɗe toon to suudu sarɗiji to ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa ko hunde fonde wonde moni foof ine foti wattude hakkille e oɗo fannu moni foof kadi ine foti miijade ngoɗo miijo mo ngo Boubacar Seye miiji saabu ko hunde fonde wonde nde tawno hande kala to giwruɗa tan haalama gosoraɗo noon koɓe mbiyata ko serata e lawde alay saago kadi ha hande tawde hunde nana jokki kono alimo hirjinoji ɗi kadi jokkat tan moni foof feere nde jogui yoɓe mbattor hen yoɓe mbattor hen kamɓe yoɓe kaaɓe ambassade uji gonɗi ɗo ɗi saabi Allah e so tawi jewte ɗe mbaɗama aɗani so wiyama tan yewtere yaware kam ɓuurani yaware ɓuurani surtout noon surtout ambassade France gonɗo ɗo e Sénégal anni ko bon alima an ko ma jaaha quand même ma meeɗa ya toon yidde watte déposé ganda yaware nde mi jogui fewde e ɓesgu Sénégal kadi min somi miijima ɗon tan mbiyam enen en ngala laamu quoi c'est à dire a wawa famde an ya rendin ngaluma foof mi haalani kay hebde ɗum ɗo mais pour keɓa rendez-vous tan ko probléme te hande rendez-vous tan ko keɓirta rendez-vous ko tan hande a fuɗɗirima ɗum wadde entreprise ma e Sénégal donc ɗum mi fuɗɗinoma nande Guy Marius Sagna ne haɓerno hen mais ɗum yo jeeye e darde kamɓe député ji ɗi alni voilà ko ɗum foti wonde jeeye e darde mabɓe kadi aɗa andi Mouhamed so tawi tan wiyama hande o ko haala ɗanle jewtete cikkumi kala toɓɓere tan nde ganduɗa ina segui e ɗanle ɗe toɓɓere nde ganduɗa foof tan la budda so tawi aɗa ɗanno ma mem ɗum walla ma hattojin hen ɗum ɗon foof ko foti ko rendinede tan e kuuɓal kañum foof yewte ɗum noon kamɓe ardiɓe ɓe ko kamɓe daroto hen kono kadi eɗen ñaago ɓe jogorɓe yaade to suudu sarɗiji to e oɗo 15e législature yoɓe tinno hen eɓe mbaɗa erago yoɓe tinno e ndeɗo toɓɓere mone mabɓe foof yo darano ndeɗo toɓɓere darde nde ganduɗa ko darde mantinide mbiyete kam hayso tawi wawa iwde à 100% ko weɓata kone wawa ustade kam kadi kamɓe ardiɓe ɓe koɓe mbi ko e koɓe mbiyatno ko e koɓe kalanno ko faade oɗo jeunesse gila nden ha hande koɓe kalanno fodde duuɓi hande eɓe kaala haaɓe jettima ɗo hankadi so ɗiɗo sumgoji ɓenni yoɓe darano ɗum ɓe darano ɗum aussi ɓe darano yewtidde jeunesse o surtout ko wayno Ousmane Sonko mbiyatmi ko kañum ne won darde nde ganduɗa ina jogui ɗum hen saabu hande kanko sa ƴeewi so haali sukaɓe ɓe ne nananamo ɗum Allah ne hokkimo ɗum
ɗum ko hunde nde ganduɗa Allah koko hokkimo ɗum ko Allah waɗanimo ɗum tawde noon sa haali sukaɓe ne nananma sa noddi sukaɓe ne notoma nde nodduɗa foof walla nde kalɗa foof wat feere kalna ɗum hen sukaɓe walla ndendina ɗum hen tawde kadi Allah wallima kadi hande o an woni gardiɗo o Allah wallima Allah waɗima e ardiɓe laamu donc ɗum ɗon ko guesa ba ganduɗa eɓe poti ɗum remde no hanniri ni ɗum ɗon tan kadi mataw hojomaji meɗen gasi ha laaɓi hawri e toɓɓe meɗen kuuɓi Mouhamed e konngol ma mbaynigu alimu ko weltanademo no feewi e yawtere nde machallah en beltinima kadi vraiment ɓe ganduɗa toujours ana mbatti hakkillaji mumen e yawtere nde saaha foof noddude addude kadi des contribution ɗi ganduɗa ko baɗi fayida wasa feradema to haadema jofnude en parlant de wattuɓe hakkillaji men no feewi e yewtere nde eɗen jogui gorkajo goto eɗen mbawi wiide séri men walla bani men gorko walla kaw men walla ko wawi hen wonde foof mo ganduɗa kañum ne watti hakkille e yewtere nde no feewi omo heppa ko yewtere nde arata on wiyete ko Diallo Alassane Sabou woni koto dowla France o jeeya noon ko wuuro Molo machallah en calminimo no feewi Seydi Diallo a salminama hande ko spécial an jengoɗo salminama a baftini wuuro Molo naɓe de kadi e ko noon wona lañɗo fo tekkittu banggue mum saabu yidde makko yewtere nde Mouhamed omo yiiɗi yewtere nde no feewi kadi omo watti hen hakkille makko kadi toujours omo waɗa en encouragé omo waɗa message uji ganduɗa vraiment ñande fo ne ɓeydo softinde ne arde e ɗowde yewtere nde mi salmini Aliou Ba wuuro Molo kañum ne ko wuuro Molo naji ko sehilam no feewi mi salminimo passage e salminde koreji men malinaɓe mi salmini mon frère mo ganduɗa ko Ousmane Sakila kañum ne ko baɗo en suivre no feewi PDG Jok TV en calmini kanko Ousmane Sakila en calmini dendagal Mali calmini dendagal wima sa yeehi Mali hoto yejjid Samba Malick Gaye kanko woni correspondant Piindi Média Mali kala ne natɗa Mali hoto yejji salmindemo inchallah mi salminimo kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida PDG radio gonɗo toon to émergence FM Madine El Heri Madine El Heri noon sa haalima haala Seydou Kane donc salminde dendagal ñorankoɓe dendagal ɓe ganduɗa ko Medina El Heri kamɓe kala to noon ha Goulambe en Folokiɗe en foof en tout cas kamɓe foof woni ɓe ganduɗa ɓe eɗen gandi ɗumen e ɓen ganduɗa ne batti hakkillaji men e yewtere nde kañumen foof calminama ɗon nde mi salmina nenam Coumba Kees on kam ko jarguirnajo machallah kañum ne ko debbo battuɗo hakkille mo o wi so yeehi to France to enen tan jewta tambo ndeysan waddi calminimo passage aadi men tan ko aset paɗo so hawre welede Allah e yettudemo yettude bandiraɓe foof alim a jarama Mouhamed mi weltanimama no feewi machallah toɓɓe ɗe en dippi hen no hanniri ni en calmini Elage Bassar mo ganduɗa machallah kañum ne fonno joɗade ɗo kono toon Elage kam hankkadi no mbirumi ni hanki tan ko heccanki nofru mum koko jagga ma paamen tan so tawi ɓenni noon maw artu en force so hawri e welede Allah Allah no wawi taw mo arde polgu makko ɗum noon bandiraɓe gasi en jetti dendagal yewoɓe en kono kadi yoɓe gandu eɗen batti hakkillaji men enen e mabɓe e kala e saaha yoɓe gandu message uji mabɓe ne coftina en dendagal yeɓoɓe Piindi TV tengti e nde ɗo yewtere calminama on beltanama so tawi wonko woni hen perguitte en ñaguima yafuya aadi men e Paamen Pamminen so tawi gueno ñaawi wonata ko aset paaɗo ɗo e nden yo jaami kisale nden kala woni men enen kala on jarama bandiraɓe tine tinte hoynade asman jarani pusodirde ko dilli fo ko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolitake asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki ko jeygo sakki less holko kewata e holɗo kewata e holde kewata dokke kam noppi on mi arano on hen joni yiyande hesere pul taw addi ɗum ko debbo mo Agnam malla mbiyen debbo mo Piindi TV inna wiya Sali Dia hirde e hirande lacciri e haako waɗata ko le 9 novembre 2024 nokku o wiyete ko maison de la douane de voie canal 4 bandiraɓe siko tawi ka goto mbatta ko ujunnaji tati siko tawi aɗa wonde joom suudu ma walla sehil ma mbaɗata ko ujunnaji 5 hirde e hirande lacciri e haako ari ko ɓattodirde yontaɓe leñol men bandiraɓe ngara kirtoɗa ha kaara kuccita e yontaɓe leñol ma
bandiraɓe dawal gadanal malla mbiyen premier édition teddinira ko alhaji abou ndiaye mo Daka Media alhaji abou ndiaye mo Ablaye Walle Ndiaye bandiraɓe jogoto o jamma ko gorko mo wadbere makkaji inna wiya Djibi Sall bandiraɓe wattu hen hakkille ma e oɗo ñalamo le 9 novembre 2024 siko tawi aɗa yiiɗi sodde billet ma gila hade yottade jokkodirta koye ɗiɗo numéro ji mbatta ko 77 980 33 39 malla mbaɗa 77 420 15 21 bandiraɓe mi wi on yaade ha fooƴo ɓuuri joɗade ha mooƴo womrena waɗa sammunde kono hakkille jaɓata min bamodi kala periɗomi toon yo am hayyo e bandam mboɗomi toon.